gonga wat to the setan ko adina jahanmi to jidmi yaade to ndew winde alfa ali jara hakkunde mo cidi ali alhaji mamadou musa saydi sire ndjay hammat ko sehilabe to dar halaybe do esgu alfa ali jara fof hewno jangoyde ko dar halaybe de wonno ko yidde mawde woni hakkunde mabbe no wini de be jodo dinde halaji mamadou musa wi alfa ali jara e der esgu ma wali yaltu hen o wona biye wala o wona tani be ndesani dum aduna ha alla wadi alfa ali jara sanki alhaji mamadou musa li sanki Tidiane Elhadji Mamadou Moussa li nani no halaka nelani Tidiane ande yontande wi nelane kam tokoro yo arga Tidiane an ummido tawoy cerno Tidiane Elhadji Mamadou Moussa li o wi won ko tanam halduno e bamma won ko babam halduno e tani Tidiane wi ko dum woni o wi babam Elhadji Mamadou Moussa li meedi wiide Alpha Ali Diar ma wali yalti e der leñol ma neddo gandaado dowludo nanaado o wi ey o wi Tidiane Elhadji Mamadou Moussa wi mbo Tidiane an ko wiyeteno ko non ko an an de woni on biyetano do de kongol gol halatende ana jibina ka arani aduna Tidiane an jali wi mo tokoro gal dongal teddiri kam mi wa dum ronade o mi ronani mudum ko Allah ron ma dum ko wi ko ina wodi kono Ousmane sen garti tan sere no wi ni nde wonno Tidiane an ko mayo geeci neddo halata hen tan ko ko wayi heddi ko kadi wodi jetta adan de o yehi ndey san haa are ha joydi de nyande o hebata biye makko min o do adi tindo hebi biye nde wonno ko dali for wonno won biye mbo laamu fonno mbo tottude mbadi haaji dagal be totti dum goddo musiddo makko goto ne wiye Mamoudou Welle ina jeya dabbe on tajani mbo biye makko wi mo sallah jabi hikka Tidiane a juurooto nelaa nde o hebi biye o no dimmi Abou Salim mim naam o wi nyane sambano ardo gala jaalalo no sanki o wi mimi hebi biye hay nenam tawbi so noddu dum mi haalano min o adi tinde Tidiane an hebi biye makko sabu nyane mbedo wali galle makko dali for faydi metindirti min pini subaka min jaadi do cierno Alsan Abou Bari min yalli ton ha midi min gummiti ton min garti galle makko de min gari galle min gotti hasmi wero jobno jodi defa wanna jodi kumba kibbel no jodi samba ali toure no jodi o wi won ko jidmi halande mondo de ndi ko dum o wi hande ko yidbe seylabe mebe gondo o wi kono be didi senude mon odo hasmi wero jop ko gidam o wi tagimi wiide ko gidam nyande badani concours jeydi yankagal kanko adajimi ayloti mi jami badmi concours ngad mum Allahu akbar o wi nyane gartum be doda passation de service be doda directeur radio Saint-Louis o mbotawa o wi ni guittami toon garmi ɗo ko juuti jami mbeɗo waɗe directeur radio gigant sor ambo yehi mali o jofti jamma o nani janggo Tidiane ko nometeɗo directeur radio Saint Louis gigant sor o yaari jamma mbeɗe dari subaka haaji mambo dari caggalam o wi nde ko o waɗo ko giɗam mbeɗe ñaagi hayso tawi mi mayimi suuɗima leppi leydi kanko yo jeeye e lotoɓimi min mbeɗe joɗini konngolngol haalteɗe Allahu akbar hasmi wiyata jo wimbo Tidiane woto wi noon par ce que a anda ko min addotoma yaade walla ko an addotomi Tidiane wi ko mbimi ko koko waɗata ni woni ñade hen mbimi mbeɗe jofto e pikini o wimi sa joftoyi hande Abou Salif en karbodiri ko ɗo mbalata ko janggo gaccittumami joƴƴini bagage am lelimi min mbaldi min pini hamin pini o duysimo o itti ko rokkanno mo rokkimo o wimi Abou mi weltima rendez-vous meɗen ko gamaji ni Tidiane an fokkiti min ƴettumi biyam gartumi ga de Tidiane yeehi ha joyi juuri nelaɗo waɗi ko fonno wadde ha gasi mbo yaaduno o wi Allah walli Tidiane no yimɓe mbay wonde ponkol en foof kañum ari ha e rawde nelaɗo ñaagi ko yinno ñaagade foof e sirlu Allah ɗo ñaagotoɗo woodi ko dilli e nder rawdo wimbo Tidiane a jaɓanama Allahu akbar mbaɗi sikki so tawi neɗɗo hajju yi dañi ɗum mbiyeten ko dañi foof gonga gonga ndew arti ndeysan kadi ne haw jooɗiɗo nene makko wonko Allah hollata nene makko won kanko e hoore makko ko yiyata o wi caggal ne jami nene mi ñaganimama mi ñaganima hooram mi ñaganima winder nde mi ñaganima leñol ngol foof kono noon mbiɗe yenana oɗo duwaw ko jabaɗo kono ma hamnude saabu oɗo no way jabede ni min wona hankkanti juutowo balɗe ayi ko ni woni nde sa nde o ari hankkadi caggal nde o yeehi to fonno yaade foof ha ñande noon sappo e tati lewru avril ina hawri e samedi o amin gone terto Ablaye waddana ara ɗon tisitaji ne tottire pankarteji eko nandi hen yimɓe ne konga omo hirti ñande hen kanko jawdi makko daniri yimɓe ne gara ɓen totte ndiyam jiri jam jam ɓena totte kursaji ɓen totte laafaji no ummiɗo makka waɗata ni min jeeyi ha désir yoni tawmi ari subaka calminmimo o wimi Abou mbimnama o wi an yimɓeɓe nan tooñma nde wonno on saaha ko partiji tati gooni ɗo baɗɗi doole PDS ASP PDS PS ɗi partiji tati gonno PDS ASP e PS o wimi ɗiɗo an hol hen mo gonduɗa mbimi gonɗumi koye Ablaye wadde o wimi koye Ablaye wadde gonduɗa mbimi o wi fadam mbeɗen salliguino somi gasni woda ko kalanmami o salliguini ha o gasni o jaggue junggam min jooɗori bangge hirnangue huɓere makko ne mbaɗi Abba e o wimi Abou Salim mbiminama o wi ayiɗo jagguɗaɗo mbimi ay o wi jagguɗon ha tiiɗa o wi weeli wondude ko tamɗo so tamti taman ma biye o hami tama e tamɗo wona gotum o wi min ɗo ɗo jooɗɗen ɗo heɗoro nofuru ma altine ma nanmi no mama poste
on saako Moustar Silla woni directeur radio tawbe kawrino ina jogodo hokkude mo gedal so umminoma to no hoti ko dokketeno do gedal taw programme wadama ha gassi nyen hen ko samedi wonno o wi mi altine hedorno furma manane journal min o mama poste bi mi tidjani ko beltinomi fo kadi hande buri njami kontinomi ko programme bo min gonno do mum ha 2h yoni wiyama hankanti koyata ablay wadda ara min jogi député ni wi mettuba ko on anino jabbade ablay wadda so ari kadi de ma daro don te hawre tidjani kadi na are wuro ngo den 2h yoni tidjani ummi e galle mum hubbi model mobile mum noddimi o wi mi abu bimnam o wi ar jabboden ablay wadda tawde allah wadi go mi tawi odon gone programme te koy wuro ngo njeyami ina yodi min demi adda ballala o wi jol jabboden ngartitede makko ko ni won min badi départ faade podor de min jehi ndeysan min ngari ha tareji min namni holdo be jaarata wiyaabe gummima cili bubu kar ko mabbe jaa nguro ma diw ngati ziyare na wada don mabbe tardo don seeda joni non be bi hono min barata be won de muli juuf mamadou pucci e kanko e chauffeur makko ko min 5 personnes auto makko min tay don rewbi ha ko ram ngare tijana rokko men duwaw sab ko ummi makko ko e njani o wi ndeke juude mon rokko mon duwaw ko be bantunaabe o wi mi nyaaganima aduno fo so njey don modi ma ham mi nyaaganima windere de mi nyaaganima bandiraabe kono modi ko seeli makko o wi rasul non wi yaafata ko modi kambe fo be ngone jaldi o wi Allah rokko mo jibinde waliyaabe hen goto fo amin amba toñu musiddo makko modi ma ina kasta wana hetti met ni woni o wi joni hono batten min bi kontine nje min kontine min ngari min balli wuro maadi min namni wiama kambe be kontine be payi podor kambe ablay wadde e jippi école de do jippinte non do tan hawre min jippim den min nani de wi responsable uji di pop da kawri don te tidjani tigi koygal mum e podor min nattunande ablay wadde ari min nan tan ko tidjana nari o salmundiraybe o buutundiraybe mbeden force mbede rew makko mbede jaggi wutte makko ha école de do be jippinano do kambe ablay wadden tidjani nati ha yide mabbe hakki mintaji sappo juk be bi min minata tawdi tidjani nati sawa goddo nata o tawi ton responsable goddo e ariyetu nigre e Moussa so on jeya ko meri ko responsable politique ummi e 6 mum totti bo jodi kala ko ablay wadda halno e français ko tidjani an nantini e poular ndebe gasni kadi kambe jaltidi ndebe jalto tay mbede dare o jaggi jungam o wi mi abou hankadi je hu chatan ko gamaji ni woni waji ben nata autoji mu'en minen amin nata e auto tidjani cortes o hankadi ne regudiri do min badata départ hawre journaliste goto ne wi Alassane Diedju arduno ko ablay wadden noddi mbu yimbu tidjani ko gumida makko ko e jiwdirani o jippi woni salmundirde ben hawre ablay wadden benni ndebe pari min nata e auto makko amin jaha amin gabbito ko e der cortes bi ngoni ko non amin dada waji ben ndadi amin no feewi nden woni min badi don départ min ngari hamin benni giya min benni wuro maadi hakkunde virage juunde e dekole ko don min janundire gendarmaabe ina ngone kat kat danejo ko bi himbe joyo ko don to di janundiri ndedi janundiri ndi ha yeso auto tidjane pono yeso o fetti tan auto ajitori bangi wor ko virage na towi auto ona yarani cikata ko bul tidjane yelti auto ha laabi mulli yelti auto ha laabi e soforo aussi yelti auto ha laabi min tan Mamadou Pucci kedde auto e bawde Allah auto o min ewino helirini so tawi anay